Si oo ɗoo korka, haray ko yowitee ɗee ɗoo tuutaaje, est-ce que hara tuuta on ino bonna korka kan, kaa bonnataa? Ɗon go'o. Haray ɗiɗi on fii oo ɗoo sullagol. Jooni non, si goɗɗo sullike haa tawi ɓe wi'i, "As-salaatu khayru minan nawmi," kanko o faamaali, haray ka o lanni sullagol ɗon, ko fow no ka ɓe darnanta julde nden ɗon. Ko honno kan korka makko ɗon wa'i? Assalamu aleykum wa rahmatullah. Bismillah rahmani rahim. Alay ko ɓe lanndi kon fii tuuta, tuuta bonnataa korka. Miɗo maanditi en yewtuno ɗo, wi'ude ngo bonnata korka kon telemma ka piiji ko ko naati kon. Si naati, naatira ka hunduko, feƴƴa. Si naati ka hunduko, feƴƴi, hewtoyi ka kolondol ley ga, bonnay. Jooni non tuuta on wonaa ko naati, ko ton woni. Ko woni nder ton kon, si ɗum ɗon feƴƴi, alaa bonnude. Ko ko yalti kon ka yaasi, iwi ka yaasi, ari naati, feƴƴoyi, ko ɗum woni bonnude. Si goɗɗum iwi ka yaasi, ari haa ka hunduko, hatti ɗon, feƴƴaali, bonnataa. Ko ɗum waɗi, si en salligaade, en waɗa ndiyan ka hunduko meɗen, tutten, bonnataa sallige on, ɓayru ko ka yaasi iwi, kono ko ka hunduko hatti. Kala ko iwi ka yaasi, hatti ka hunduko, bonnataa. Kala ko wonnoo ka hunduko feƴƴi, bonnataa. Jooni non, si tawii on tigi sutti kañum tuttugol ngol, ko eto o ɗuyta tuttugol ngol, o ɓenna, ko wota gooto ɗaynu goɗɗo. Goɗɗo wata wiide kañum gila bimbi haa kiikiiɗe ɓennaali tuuta kon hay nde wootere. Mo bay ñaawa e hoore mum. Donc, tuuta on alaa bonnude korka. Amma sullagol ngol, dewe Alla ɗen fow no mahi e piiji ko neɗɗo annditi tawa himo waawi waɗde. Ko ɗon sariya on nanngitirta mo. Hiɗa anndi nde huunde ɗo, hiɗa waawi nde waɗde, a ronki waɗde, Alla nanngitire. Si on tigi falju, kala ko on tigi falji no yaafa. Faljuɗo sulli haa ɓe juuli, maa ɓe darni fii juulugol, mo ñaamude haa ɓe darni fii juulugol. Yani on non, "As-salaatu khayru minan nawm", o feƴƴirii mo. O falju, o yejjutu, Alla yaafake. O tewi, ɗum ɗon ko Alla nanngitiray mo. Faljuɗo kan no anndaa ko faljuɗo. Kala faljuɗo e nder dewe ɗen, ka julde, ka korka, ka hajju, no woodi ko walkirtee. Ko ɓuri fanɗude kon yaafete, walkataake. Ko woni hakkunde kon, ɗum ɗon walkete. Ko ɗum waɗi ɗe mari sujudu sahwi ka julde. Ɗe mari sujudu sahwi ka julde, ka hajju to ɗe mari fidiya. Ko hollugol wondema faljere nden bee nde waɗa, si tawi non wonaa tewaare, wonaa faljere njannde, hare Alla no yaafi. Merci. Haray goɗɗo noddiɗo ka internet o lanndike fii tuure nden kadi. Est-ce que tuure nden no bonna korka kan ka bonna? Tuure arande hoore mum, si nde arii, nde hewtii ka hunduko, nde yaltii few, nde yiltitaaki, bonnataa korka kan. Bonnataa korka kan. Iwii ka reedu, arii ka hunduko, yaltii, yehii ka yaasi. Wonaa kanko woni sabu. Maanaa, wonaa looƴitiiɗo. Wonaa looƴitiiɗo. Si ko looƴitiiɗo, hara no bonna. Yo non, si tawii ko kañum arani hoore mum, sabu nawnaare, sabu mettugol ñaametee, sabu reedu ndun yiɗaa o ñaametee ɗon, si arii, yaltii, yiltitaaki, bonnataa suumayee on. Ko on tigi yaa wuyɓo, o jokka korka makko kan. Naam. Wattugol sérum, si tawii on tigi no hoori, bonnataa. Si tawii sérum on wonaa sérum ñaametee. Ko sérum ɓeydangol on ke honno sukkar maa ko woowi kon, haray ɗum ɗon bonnataa. Ko si tawii non hara on tigi jooni o waawataa ñaamude si wonaa sifa ɗum ɗon, ko bee tun naɓiree ka ɗaɗi maa ko raccord maa ni e ni, hara ko fii ñammingol mo, ɗum ɗon bonnay. Amma non si ko fii waɗugol lekki kin tun ka ɓanndu, haray ɗum ɗon bonnataa. Haray ko lanndi fii ɗum kadi ka ƴettugol ƴiiƴam. Ƴettugol ƴiiƴam, hara ko wano ndaarugol wano nawnaare ni, maa jonnugol goɗɗo ƴiiƴam. Ƴettugol ƴiiƴam, prélèvement, fii ndaarugol fii degré palu maa typhoïde maa ko nanndi e sifa ɗin piiji ɗon bonnataa suumayee on. Amma noon, sey ko ƴettugol hono 1 litre ƴiiƴan jonna goɗɗo ma ni e ni, ɗum ɗon haray no haɗa, ko on tigi habbo haa o, honno wiyetee lan o, o taƴa si o waɗa. Karamokooɓe goo no wi'i, si o ƴetti ƴiiƴan buy, haray no bonna suuma e makko. E jooni haray en daroto ɗo. E ɓanndu ndun, hay huunde ko hewti ɓanndu maa ndu bonnataa suumayee, telemma ndiyan, lootagol, gosagol, waɗugol parfum, ko nanndi e ɗii piiji ɗo fof, ɗi bonnataa suumayee. Wi'uɗen ko ko naatiri kon ka hunnduko, ka on tigi woowi ñaamirde ɗon, ko naatiri ɗon kon, ko ɗum ɗon woni bonnude suumayee. Karamokooɓe ko anndi wi'i wurin hara ko ko ñaametee. Yo Allah danndu, si on tigi moɗi jooni honno wiyetee lan njankun, ma o moɗi honno wiyetee lan kaalisi, ma ko nanndi e sifa ɗum inni bonnata, parce que ɗum woowaaka ñaameede. Ma coongi, si on tigi yehi feƴƴitoyi, ɗum ɗo fof ɓayri wonaa ñaametee, si feƴƴitoyi bonnata, parce que wonaa ñaametee. Paykun no fijira ni ɗo goɗɗum ɗum o ɓenniti. Aray ɗum ɗo fof bonnata.